bismade kala fuɗɗode gollene waɗɗina bismima jomde yimre sanga nde fuɗɗata bandiraɓe julɓe dental l'islam saha o heedi saha o ko ziyara hitande capanɗe nayoɓiri ceerno men khalifa men ceerno cheikh Yumma Kane Ly oɗo ziyara ceerno cheikh Yumma Kane Ly baɗowo e bismagol ceerno Mouhamadoul Amine Ly jogori wadde hikka koto wuro men Dumgo wuro Alpha ñande 5 lewru mars hono no kala hitande ni ko e yesso teddugal ceerno Mouhamadou Siraji Talla khalif mo ceerno Hamme Baba Talla mo Ciloñ e tawtorgol Chérif Mouhamadoul Amine Haydara khalifa mo Chérif Ahmadou Haydara mo Ciloñ kono kadi koye bismago ceerno Mouhamadou Samassa oɗo ziyara capanɗe nayoɓijo juurogol nde ɗo hoodere alliyankore hono ceerno cheikh Yumma Kane Ly wuro men Dumgo wuro Alpha ina waɗa e tawtorogol dendagal hohoɓe diine e sernaɓe wonɓe e nder leydi Sénégal e joklimo foof kono kadi ina waɗa e tawtorede almuɓɓe sernaɓe ummiɓe e leyɗele taariɗe en ɗe leydi Guinée leydi Mauritanie leydi Mali leydi Gambie ha e ummiɓe e diaspora ko wayno leydi France Italie Espagne Amérique Belgique Allemagne ha e yogue leyɗele goɗɗe e nder Afrique wonande onon wonɓe Dakar Mbour Kaolack Kolda Vélingara Tamba ha Saint-Louis waynote ko ñande alkamisa 3 lewru mars 2022 to Medina to galle ceerno Abdoulaye Lamine Sy faade Dagana ina ɗamina humnude aadi baɗetenoɗo ɗon e Dagana ñande aljuma 4 lewru mars ko adide seteji ɗi ina jawta wuro men Dumgo wuro Alpha ɗo ziyara jogori daɗɗude ñande 5 lewru mars ɗum noon ceerno men khalifa men ceerno Mouhamadoul Lamine Ly ina nodda dendagal umma islami ne bismo dendagal julɓe toɓe mbawi wonde jokli windere nde garata tawtorede oɗo ziyara ceerno cheikh Yumma Kane Ly golliɗo ko tiiɗi e nder diine l'islam ɗum noon an bandam keɗiɗo kala to mbawɗa wonde mi ya faam ngoɗo erago ko ɓatake noddandu faade e ma yo Allah yaafo yo ceerno meɗen ceerno mum yo yaafo kala sernaɓe goto o ɗaccata yo yaafo kala juulo